yabtu kuntal hamidal lamaza. Allahu akbar. Lugal arabe be liggi ma dem ngal moy Allah na andi o wi jeewa siko mi hawrema an shahatin gaheren goddindiri seeda ta kasharani o jalanani jalgol mbarodi jalgol mbarodi ko jam odon gandi mbarodi gorko beteda ngayori odon dum gandi so jali ko jam o siko min kawre goddal o jalantami ko jalede mbarodi wa in taghayyabtu sumi ala don kuntal hamidal lamaza o wana kelowo juwowo o wana ustowo gaybinowo o wana ñoowo baddowo subhanahu wa ta'ala wi mata wan don paami kalimaji ɗi yani waylun allah wi wayli wodani likulli humazatin lumaza يعني أمادة الله ونند لكل طعان في الناس أكال للهومهم مؤذ لهم في غيبتهم أو في هدورهم يعني سبب تواين حالك بني سبب غلادون حالك بني هم وني أون هم وني وبدو وني هم جوجي أودو صفة بند جاستو الذي كون جمع دندن جودي أدنى دندن مالا جودي وعدده كلمة تعدده يتو حال عرب عدده مرة بعد أخرى بمعنى لما لمتو داني جودي سلمي سباك كيكي كادي لمتو غادي جم جودي كاي فدون غاندي دون كاي جم جودي كاي سلمي سباك فدمو داودي سو جفتي كادي ليمات كتاكا دum limde jogi ko limi fonduda baado na gala zeni daña du abada selimi nogas mu yida yimba nante dum non Allah wi waylun jayge wodani shuhdun wa azabun tikkere wondude lepte Allah wodani al likulli humazatin on ma ganduda ko gaybinowo ko juwowo walla ko kelowo lumazatin kadi ko gaybinowo kadi ko gaybinowo ko jennowo ko lorlowo alladhina on jamaa dendinɗo maalan jawdi wadda downa limtoni ina yanarte ne limto tan ina limto tan ina limto tan goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗi sappo capantati goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗi capantati sappo tan ina limto allah wi oɗo yahsabu homo sikki a yahsabu anna malahu akhlada mbela oɗo gaybinowo oɗo juwowo ina sikka ko jogii ko jawdi ndi ina defanima gurdam ina rokkama hoolare e mayde o mayata fa walidhalika yamalu amalun man yadunnu annahu baqin abada dahat koram homo sikka ɗo tan wonata a yahsabu anna malahu akhladahu mbele o jaggi ko jawdi makko ndi ma ɗaccumo ɗo allah wimo kalla ala isdajir ko dogru keeci isdajir kala yanno tan neɗɗo wima yaɓɓi goronde ono mbatta lappa sa nani keeci dogata wona yaɓɓi ngorode keeci wontata ko guite dogata ha darto yo hay goto nde wakkiltoy do tawtake diwima cate sappo gañannode ɗum somo yiyanno guite tottade ko rewi hen ɗum tagi allah wi kalla ala la yumbazannahu mbo fayi weddede hoɗon gandi mo Allah totti malaika wi malaika weddunomi oɗo kaccor weddunomi ɗum malaika on jiida yummo on jiida baba anda bolondamo anda bolon on potti wima e teppere teep yisima ha weltima so wima ɗo lottago ta wondiri Allah concorde wa ɗum diw duuɓi jeetati ma yanode hay goto meeɗa yiide ɗum no Allah wi kalla la yumbazanna mo timpe mo wedde fil hudama e keɓɓortogol hello tarab ayi al hudama keɓɓortogol hello siko wiyama ɗo weddande ti homo ara tan tawta ko huɗomata darni so weeli tan wiya tan ko hello tan o rutto to arno to kadi tan on sokko kadi weddo tan huɗomata heɓɓo ɓo tan ɓe gonata waylun li kulli humazatin lumaza ko ni o woori kala mba maaye humazatin maaye lumaza ko ni jogori waɗede la yumbazan allah wi mo fayi heweddede fil hudama e keɓɓortogol hello
na paamirton ko ngol keɓɓorto ngol hella al hutama waɗi noon hutama koko boni ko min al hatami wal kasre yuqalu rajulun hatamatun ida kana yobqala yani siga weeli tan ngol wiyanma ko keɓi ngol morñinma tan ngol wituma ya ngol dottinma gaddunoɗo tan on kadi wedditogol kaccangol heɓɓo ni tan goroton ngol koye jeyli mawde heɗen mooli allah natata ngol adatogol nadde ko yaani ko humazatin e lumaza alladi jama malan wa addadahu ko oɗo ɓeɗo gattoton nadde eɗen mooli allah allah wiina haalana ngol muhammad fodde ɗon kalla ala la yulbasanna hoɓo fayi weddede fil hutama fa innaka wallahi matruhun fi nnar la muhala arite imamu aliyun radiallahu anhu walla karrama fi idatin hoɓo waajo o wiya kumayl halaka khazanul mal wa hum ahya wal ulamau baquna ma bagad dahar ayanum mafquda wa amsalun fil qulubi mawjuda yurid أن خزان الأموال ممقوتون مكروهون عند الناس لأنهم لا ينالون منهم شيء أما العلماء فالثناء عليهم مستمر ما بقى على الأرض إنسان ينتفع بعلمهم ويغترف من دهار فضلهم سبحانه وتعالى اندرتو يعني الإمام علي كرم الله وجهه دو فتشتا جوجيب جوديل إن بددم دهاناني e jogiiɓe gandal ina mbaɗa ɗum ɗahaani bimana jogiiɗo jawdi ina waɗa ɗum ɗahanani subhanahu wa ta'ala wi hoyi jogiiɗo gandal na waɗa ɗum ɗahani alhamdulillah siko tawi wawi jokkude ha ma yima nafɗum allah noon no firana men alhudama wama adraka holko andintuma mal hudama ina waɗe qur'ana wama adraka wama yudrika wonko nelaɗo andina hen seeɗa kono wama adraka o anda hen hay batte so wi wama adraka hay hunde hen o andina joni tan a wiya nani o wi oɗo huɗamata a andama muyami haalanma ko woni huɗama so mi haalananima ko woni huɗama ina wawi namnitaɗa walla jogoɗa gacce ɗe joguiɗa ɗe yani mbasa namnade ɗum wona majjere ma ɗum wonta majjere leñol ma ɗum noon wama adraka mal huɗama caggal ɗum fassara al huɗama wa qala narullahi l muqada ko ɗum jayge allah huɓɓowe heɗen mooli allah ko ngel bolo innaha la tuhmidu abadan bal hiya multaibatun iltihaban la yudriku haqiquha illa man awjadaha ɗo doole nguleki ki e doole kuɓɓugol ngol ɗo tolniɗo hay goto anda ɗum ɗo ɗum tolni e ɗo ɗum yetti so wona kuɓɓuɗo ngol o kanko subhanahu wa taala caggal ɗumoyingol ɗo jaygol no ngol way bonde ni summa wasafaha bi awsafin tukhalifu nirana dunya liyuakkidu mukhalifatiha ala yani hoɓo sifanomen ngol ha janana ɗen ngol joguiɗen ta aduna ko neema hay huude ɗo huɗamata nande he ngol eɗen mooli allah o wi ngol ɗo ko allatina ngol taɗɗali'u alal afida bimana tatagallabu alal afida ngol ganduɗa hogol foola ɓernde holko gorko dartortono wona ɓernde ngol foolata ko ɓernde so ngol yettima tan ngol ɗuggitat ɓernde ma hol keddorta heɗen mooli allah tattaliw bimana tatagallabu alal afida hongol foola ɓerɗe hongol ɗuggita ɓerɗe hongol waawa ɓerɗe hongol jaɓta ɓernde hay hunde ko neɗɗo heddorto ngol naata e nder reedu neɗɗo hangal yaltiro e ɓernde ngol ñaama ɓernde nde ha laaɓa waɗi noon wol qalbu asaddu ajza al badan ta allah amo koɗe kala kina muusa ɓernde ɓuuri waaw muusa fa ida stawlat alayha annaru fa ahrakatu faqad balaga al adabu bil insani gayatan la yuqaddiruha qadruha siko tawi ngol rewe nder neɗɗo ngol yaltori ɓernde ngol jaɓi ɓernde nde ngol itti ɓernde nde ngol sumi ɓernde nde ko ɓernde ɓuuri waaw muusede kala kina muusa neɗɗo ina wawi ko neɗɗo o wawno walla ko joguino ko hattanno fof hanti dowlon mum gasi gore allah tina ngol tattali hongol foola alal afidate dow ɓerɗe ha hande ngol sifede allah no sifongol de o wi inna hana ngol ɗo alayhim koye dow maɓɓe musadatun ngol hippate mutabbaqatun alayhim la yakhrujuna minha wala yastadi'una alkhuruja ida sha'u fahum kullama aradu an yakhruju minha min ghammin uidu fiha eɗen mooli allah
Allah wi ngol ɗo jayngol e nder hengol ko toon ɓe naatata ngol hippe ngol ferme ngol haɓɓe haa wiya kek ɗum ne on waktu siko ngol haɓɓama fi amadin heɓe koye maɓɓe ɓe mbaɗate koye dosɗe mumaddadatin bertade mushadda yani biyawtade min hadid fala yufta yani ngol ɗo ɗum tagi aba sufyan aba jahal meɗi wiide mouhammad ijam fi amadin mumaddadatin i amadde ko sal i hono saldu terorto nder jaygo o wini mouhammad sa sallam wiide mi ey waɗi noon darnata saldu nder jaygol ko joom jaygol kay darnata saldu mo e nder jaygol tonga toon jiyaɗo mu Allah tan o arto deƴƴoye o sali ƴewdema o ummima ha o maayi o gomɗinani ɗo o jaɓani kanko abou jahal Allah wi wadde ulama en mbi wa alayna an nu'mina bi dhalika wala nabadan kawnil amadu min narin aw min hadidin wala fi annaha tamtaddu dulan aw ardan wala fi anna musabbatun li umadi dunya bal nakilu amra dhalika ila Allah li anna sha'na al akhirah ghayra sha'na ad dunya yani waddi men ko gomdinde ɗiɗo calɗi huɗi ñiɓa e nder jahannama ɗiɗo calɗi ñiɓaɗe e nder jahannama subhanahu wa ta'ala ñiɓiɗi toon siko juut siko tow siko raɓɓit siko ko ɗi yon gandu dendagal ko haala lahara ina luurodiri ko woni to aduna ayi ɗum ɗo woni umat nayi ɗum ɗiɗo calɗi dari ɗum woni umat subhanahu wa ta'ala wi simore nde waylun wayli woodani li kulli kala humazatin gaybinirowo heltude lumazatin gaybanirowo yuude alladina on jama'a dendinɗo maalan jawdi wa addadahu limindi ɗi gasata a yahsabu beele homo sikki anna maalahu na jawdi makko ndi akhladahu ma ɗaccuma ɗo kalla ala la yumbazannamo wedde fil hutamati e biyetengol hutama wama adraka ko andintuma ya muhammadu mal hutama yani narullahi ko jeygol allah muqadata kuɓɓangol allatina ngol tattali'uhu ngol foola alal afidate ɓerɗe inna hana ngol ɗo alayhima maɓɓe musadatun sokate fi amadin taw hoɓe gone dosɗe mumaddadatin ñiɓaɗe nder jahannama heɗen mooli allah wal asri inna al insana la fi khusri allahu akbar subhanahu wa ta'ala wi ayuha nnas wal asr oɗo al asr won wiyoɓe koma takkusan ala oɗo ko aduna o fof o ko aduna o tagore allah nde dow allah subhanahu wa ta'ala muyɗo subhanahu wa ta'ala wi en ɗo pour artirde haqqillaji men enen ɓiɓɓe adama o wi wal asri mi wodori aduna o wal asri mi wodori addahar lima fi min ahdasin wa ibar mi wodori oɗo aduna ko woni hen gueɗe ɗe ne keskesta ñande fof gueɗel waɗi ñande fof huudeyel waɗi e teskuyaji tindinɗe kattanɗe allah e yottade gandal mum e yaajje gandal mum ƴeewa ko wone oɗo aduna lomtodirgol jemma ñalawma tawi jemma ñalawma ko ayatani min ayatillah wa min ayatihi lleylu wannaharu wassamsu walqamar ene jeeya kawnide oɗo aduna le jemmana hen ñalawmene hen nangene hen siko tawi a watti haqqille oɗo aduna ya nas wal asr mi wodiri oɗo aduna ko woni hen e bel welta ko woni hen e lor e ko woni hen e cellal e ko woni hen e ñaw e ko woni hen e ngaalu e ko woni hen e basal e ko woni hen e foftere e ko woni hen e tampere e ko woni hen e suna e ko woni hen e weltare e dendagal gueɗe nan hono hoɗe pooɗo joguiɗo haqqille haa ɗi gandinama ndeke oɗo aduna ene jogui takɗo toppotiɗo oɗo mo ganduɗa kanko woni mboɗo huccitina jiyaɓe makko ɓe e rewdemo hoɓe noddama ha o huncanaɓe lor o fooɗanaɓe jaam homo siftina ɗo ko wiyete saliɓe allah ko heferɓe yaniɓe ganduɗa omo ruttaɓe homo waklitaɓe
يعني ويقولون هذه نائبة من نوائب الدار كلا كاري كيف ɗum koye aduna tan woni wa hakada zamanun e bala aduna woni en kani allah fewni oɗo ndeɗo tagore khalqun min khalqi hono oɗo al asr wal asr ko tagore makko wa annahu zarfun tagaw fi l hawadis aduna o ko envolon yimɓe ɓe fof nani naate envolon he ko kewata ko ko waɗata ko jama o e bone o wa in waqat lil mar'i musibatun bima kasabat yada wa laysa liddaru fiha sab kala ka yanema to ɗum weli ɗum moƴƴi aduna o haaju mum ala hen ɗum kaldata ɗum ko joom aduna o kono joom aduna o hay haaju mum ko woni aduna a maayi walla waasi walla dañi walla resi walla jibani walla waasi walla maayi ko woni hen aduna o aduna o ko en volongier goto fof nanto huude yel fof nan toon waɗa ɗum noon kala ka wawi dañƴa e jaam e bone haaldo e joom aduna he woto tooñ aduna o aduna booni oto ɗum natanma hen o an tan waasi hirtude dengueran an tan waasi wottode an tan waɗi ko boni kode kono ya yanane aduna hay wuude ko waɗi hen waɗi ɗum ko joom aduna o allah wi mi wondiri o aduna innal insana neɗɗo kala mo jiiɗa lafi husrin ina e nder perte honon leñol biyetengol ngol tagore neɗɗo biyeteɗo neɗɗo o kala mo jiiɗa lafi husur ina wona e nder perte ɗe ganduɗa e golle mum yani subhanahu wa taala wi illa man istasnahumullah ɓe allah ittitini ɓe ko woni ɓe allah ittitini ko illa so wona alladina na ɓen amanu gonɗinɓe allah gonɗinde nde ka bange mum wa amiluɓe golli assalihati golle majƴe yani dendagal mo jiiɗa e nder oɗo aduna ko kalkiɗo ko gasnuɗo maayde so wona ɓen gonɗinɓe allah haa ɓe kaljidi imanagal ngal woni ga wa amiluɓe golli kadi ɓe golli assalihati golle majƴe ɓe piwi fiɓde tinde ɓe janana oɗo aduna ina jogii dewateeɗo ina jogii takɗo kattanɗo mbona jaɓana ɗoftiiɗo mbona tikkana goobɗo ina toon noon furak baynal fadilata wa rasila geɗe goɗɗe nan toon no ɓurandira hakkude ɓural e jasre hombo duña moƴƴuɓe ɓe wadde ko birri wal hayre e dendagal kina nafa ɓe ɗum taki subhanahu wa taala yani wa khulasatu amri ɓe annum bawul fanil khasis ɓe ƴetti ko ɓe jeeyi koye maɓɓe gasawel jasguel yani ɓe coodani koye maɓɓe ko heddoto ko foori on aljanna ɓe gostoti ɗum golleji moƴƴi ɓe dami ɓe kirdi ɓe gaddi ko moƴƴi ɓen ɗon goni inchallahu taala ɓe jogorani jeeyede innal insana lafi khusr o wi kanko allah ɓe ganduɗa wata wasaw hoɓe mbasodira bil haq hoɓe tottodira jamiroje moƴƴe jamiroje ɗe ganduɗa koɗe moƴƴere ummade imanun billahi azza wa jal e rewde deftere nde e rewde annabaɓe ɓe e jokkude dendagal ko ɗum woni ko tawa ɗum woni ko annabaɓe gurno dow mum sahabaɓe guuro e dow mum ɓe maayi en hoɓe mbasodira yo yimɓe mbaddu gonga ñande jeere gonga ñande école gonga ñande jama gonga dendagal ko timɗa wata wasaw bil haq yani to gonɗa gaynako to won wata wasaw bil haq woto ruudan yimɓe woto wujju nayi yimɓe woto wat ƴettu kaake yani dendagal ko wiyete wata wasaw bil haq goto mon tout ko liggoto ko mbaɗɗa meccal ko ɗo gonɗa nde ɗon haɗa islam no yamirma ya wat ɗon haq gonga wata wasaw bil haqqi fi jeere wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa bureau wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa atelier wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa bitik wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa e mbedda wata wasaw bil haqqi ɗe gonɗa fi kulli makan kala ɗe gonɗa subhanahu wa taala rokki yamirore ya wat ɗon ko yejjittaki ko yooɗi ko haani ko moƴƴi ko ganduɗa sa ari tawa jeeyataki inna linsana lafi khusur wata wasaw bil haq e nder wuro ma galle ma wata wasaw bil haq e nder leegal ngal gonɗa wata wasaw bil haq ya nas hande kay haqqi kon mawɓe hande kay heddi hande goto fof hande yo or wata wasaw bil haqqi ngesa
وتواصوا بالحق دبما وتواصوا بالحق بيما وتواصوا بالحق كددما حيث كو كافر حيث كو يهود حيث كو من أي من كان on يعني وتواصوا بالحق كلا دم باودا وند سبحانه وتعالى نديما دون يا وات دون دewal يا وات دون غوغ دون غوندا وتواصوا بالحق وتسكتت يا ان جامي ان باسيامه yen bad غوغ kol dum غوغ ka jom machine ana ñoto taye وتواصوا بالحق ka jom restaurant ye وتواصوا بالحق ka jom tabal tew وتواصوا بالحق ka jom tabal mar وتواصوا بالحق ka jom tabal na jal jalla oni banan وتواصوا بالحق den ka jom wasaw bi woto وتواصوا بالحق jami'il a'mal ad-dunyawiyya sika tawiya wadani dum innal insana la fi khusr bi adama onane perte ha hando yaltani fayndumina yani وتواصوا بالحق fi kulli makan yani wana tan وتواصوا بالحق tan basandiren gonga ala ko jogi den ko liggoto den ko kutorto den ko ton badaten gongaji di wona tan وتواصوا بالحق an wata yenna dum yawti don e liggeyaji men di e kullu ma nahnu alay dunyan wa ukhra kala ka mbawden wona dowmu وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ndutta den garten e وتواصوا بالصبر la budda sabr e ko aya o haali وأوصى بعضهم بعضا بالصبر عن المعاصي وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق ناني وتواصوا بالصبر جود صبر لا بد بي آدم ينني تودي ولي كوي أودو دهر ناني إن كالي دهري نبلتان إنا تون لا بد من ينا weltare nde lorno toon la budda mun yana loro cellal la toon la budda mun yana cellal ngal mbawa wadden ko haani ñawno toon la budda mun yana ñawo yani dañal na toon la budda mun yana dañal basal na toon la budda mun yana basal foftere na toon la budda mbattana ɗum haqqille muñana ɗum wattab tampere na toon la budda muñana ɗum sunano toon weltare toon ina dendagal ma anta alay ko gonɗa ko hen fof yahtaju ila sabr sabu siga tawi a ummima haɗa yiilo jangde la budda muña a ummima haɗa yiilo jawdi la budda muña a yiɗi haɗa yiɗi haqqeqinde diina ma ha laaɓeɗa ɗum la budda muña fasbir li hukmi rabbika ya muhammad fasbir wala takun ka sahibil hud fasbir wala takun yani isa yunus alayhi salam ñande o noddi yimɓem o wi yoɓe jaɓa allah yimɓe ɓe cali o wima allah halku on allah saliɓe halkude no waɗi ndo muñani ndo waɗi wona o yaa ndo yahi nde holko joli wona laana ndo naate laanaka homo jeeyi leɗɗe laanaka homo jeeyi laanaka allah laanaka oɗo dari e dow ndiyam homo jeeyiɗa ndeɓe jeeyi ha ɓooyi laana wi mi loppimi yahani gawƴo o waka naw pooɗo o waka naw joni noon heddiɗo ko usten yimɓe ɓe nde ɓe mbiyoɓe ƴeewen usten ɓe mbawiɗi yan ɓe mbi mbaɗe courage yane annabi ɓe mbi o ko annabi ɓe garti yane annabi gacce jagguimo tan on ƴetti hoore waɗe ndiyam holko yayi hen o naate niɓɓere ndiyam liigu wimo morat o natani ko ɓurni ɓidde subhanahu wa taala wi ya muhammad fasbir wala takun ka sahibil hut muñ kono wata nande joom liigo de saabu joom liigo muñana kono noon nde yaltito o wi ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin jomam mi tooñi yaafomi subhanahu wa taala wi yani fanabadnahu bil ara min beddimo e ladde min moftuba kadi min ndenim kono nde ummi ɗo way kono yawma moussa ñande moussa ñande moussa waddata e jomum hollam yomi yima seeɗa nde ɓe ceertino way ɓe inni tubtulan min tuubi wattata ɗum noon labudda ɓi adama o dendagal antum fi dawa ila llah labudda tahammul tasaqat labudda muñal wa tawasaw bi sabr fi kulli ma anta alayhi waktu mo gonɗa o ko on waktu muñata siko tawi waktu o kaɗa nodda feede allah muñ eɗen mbaɗen misal oɗo gorko keɗɗo keeci men oɗo wiyete Alhaji Bakary walla oɗo cawniɓe mi ɗo e nder gure to ɓe goni to billahi lladi la ilaha illa hu ɓe dañi toon hunde goto maɓɓe gandal mum meeɗa ɗum addanma ɗum waɗe to finde subaka tan ha maha jama mbo uddetake mbo fiyodirtake mbo tonguetake julɓe juula hen tan jam dañe heɓe meeɗa ɗum sikku kono woni ko gaddi ɗum munde
e riireede e tongeede e lappeede enen noon enen ko wiyata mbimi ko enen kam kadde ɗen e dewal Allah tan kono fotan tan ko feñamni hen mi wasira bandam en ɗum ɗo ɗum noon wotawasaw bi sabre labudde oɗo sabru ko waasi si on ƴeewimo onon janngoɓe ɓe onon liggotoɓe ɓe ɗum taki khulasatul qaw ɓuri laɓɓidde ko inna annasa jamian fi khusra tout koko kalki ɓiɓɓe adama hay goto heddaki sona joguiɗo sifaji nayyi al iman go'o labudde iman wona ɓerde ma nde aada yela bida woɗa yela hande dawetaki hande ko nasade hande ko nakkasere rufde ndiyameje ne mbaɗate ni ɗum enen hewɓe men kala ɗo fini e damal bitig mum rufata en ndiyam holko tagi ɗum fittuta tawi aɗa waɗa nettoyage noon ala ko bonnata kono noon tawi pandiriɗa hen noon ga kiliyaneɓe gara yeey ko safi jeeya ko regui ko ɗaati ko weeli ko moɗoto tawa ɓeɗɗere ala hen Allah nandi jangge fof ɓe ñaltatto kono sa defi ko haaɗi ko lammi ko metti ko soofi Allah nandi hay debbo ma wiyata koto wat an hoore ma jawta hen nedda wattat soodoye goɗɗum wonde da homo client dañata walla ko pewnuɗa fof koko boni ɗum noon al imanu bi qalbika coga ha tiiɗa kek Allah goto wona toon rasulullah ko wona Allah rasul ko yo yaltu ɓerde ma heɓo e ladde heɓa toon jooɗo caggal ɗum duttoɗa e al amalu saleh sa gasni amalu saleh mbaɗa tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabr yani yimɓe ɓe liggo ko moƴƴi ɓe nodda ko fewi ko moƴƴi hen yani la yuzahzihu ani dawati ilayhi ay la yuzahzihu woto yergin neɗɗo o walla ina haɗa ɗum wurde deejje pour siko tawi tan ngel heyɗi walla ngel tampi walla ngel jaaki yani ngel nawasa noddude addawatu ilallah tampere janatade e coon janata o yani duttoɗa tan joni goppa ɗum tagi fa o qad jaa ila al ardi li yukhlisa nafsu min arrasail wa yatahalla